assalamu alaikum aduna mi salmini fof kala mbiyoɗo mbimi e mbimami mi jarano yaltu e réseau sociaux he mi haala kono ta hanko ma mi dawra ɗum dal sabu haalaji ɗi kewi no nani sonnin ni balɗe ɓawo ko nanannomi e ojoji ko jottantono kam on ɗo pikka wiya jo wumi mi nani yiyata jo ko cabbi yarara yalla faabo en jaam ɓaari ɓabdal jo sabu hono wiitema hankini ojoji ko jottani kam ɗo téléphone am ɗo ko ɗum ko Allah andi no fori ha hande o subaka ɗo han hanko le 22 mars hono wiitema ko maire am o noddinmi téléphone wiyoyo ko musidɗo mumen iwiro iwra yo ari ɗo galle amen ɗo wiyo kanko mayde nani wi'a min woni mi wuurani tena ɗon tan ko sakima frank sabu min mino heɓa appel ji bandiɗi heɓa appel ji minen fo minen keɓa appel ji dal min hay gomɓe capital bisawo gaaɓo e bisawo e guine konakiri ɓe mi haccittanin toon gambi fof partout dal alaato woni ojoji giwranani wiya on ɗo pikka wuurani ko mbiyanmi en ya Allah faabo jaam rek ya Allah faabo jaam sabu si wona Allah tan ko mere mino andi ko